Hey, bandiraaɓe Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim caggal yettude Allah ko juulde nulaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam en jetti seernaaɓe men halifaaɓe hohooɓe to bange diine en jetti seernaaɓe men halifaaɓe hohooɓe to bange aada en jetti sandaaji yoga e baydaaji en jetti ɓiɓɓe fulɓe kala dendaangal biyo mbimi e mbimi e mbimi to wi to woowi waawi wonde en jetti ɗum en jetti ɓiɓɓe afrique naaɓe en jetti ɓiɓɓe ɓaleeɓe kala en jetti julɓe rewoɓe Allah jokkoɓe endam ñalli Allah jirlitima noon hakkillaji ɗi jirlitaki kadi en keɓiɗo kadi ko dartannoɗen en keɓiɗo kadi hande ko jiɗɗen en keɓiɗo kadi ko mbawɗen weltorade en keɓiɗo kadi si woyi nerema mayata majjata ko sehil mon giɗo mon min Mbodji Moussa Sambi Hamadi Bocara gorko mo commune Sinthiou Bocara département Goudiri région de Tamba arrondissement Fouloor sedde guidal Fouro Baba Moukka ana wiye maaji ko min artiɗo hande nde 19 biite mois année 2021 lewru men Août ene yaara e balɗe sappo e jeenayi eɗen ɗo hannde Dakar laamu ko makki Amadou Soubaby Sawdou Mali Diagara ko Kouliya eɗen jooɗi ɗo noon to galle Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda gorko mo Douwaye Rouwen Diaby walla mbiyen gorko mo Fodor Law Demba ko yerimayo mo yarani deeɓeɓe baccani pala macce ɓeeɓani rimɓeɓe wona ñalla awdi heɓa rimɓeɓe wotere juuɗe ɗise e jullade wiya baamaɗo to wiyama Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda an boni ko o woni Baba maaɗo koto galle makko ɗo hannde jooɗimi to wiyama baamal wona daande leñol tan to wiyama baamal ko koyɗe leñol to wiyama baamal ko juuɗe leñol to wiyama baamal ko daande leñol alhamdoulillahi rabbil alamina so neɗɗo heeɓi hono baamal en ene foti farnade so leñol heeɓi hono baamal en ene foti wasade to leñol heeɓi hono baamal en kadi kala to dari kadi jaletake to leñol heeɓi hono baamal en kala to dari yeɓe ɗum noon koye galle makko gommi oɗo woni baamal oɗo woni Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda gorko makko Dor Law Demba sababu gadduɗomi ɗo o noon ko pullam sehilam mo Mamoun Halfi Ndiatam woni ba Adama Demba Samba Ali Baydo Sarbi yaw hanti haarade min mbitamo daɓɓiɗe joom golle kono ko pullo mbaal siina mina Samba e Modina Bay Boula ko tan annabi Nuhu Mama Sadi Banke Yassine yaaba yaaba ɓeɗo yubba bun Yassine ko tan makam ɗum fay boɗowal makam e jaaliga makam e boɗo makam boɗowal ɗum ɗi fay toor jaaliga hedde reedu Bosa Mbourou fay tolof ndegan jaaliga e cokko ndegani mamu ndegan cabilam cokko e jaalo cabilam e jumdu jum cabilam kala jaalo e madame jaalo Samba madame e Demba madame Samba laami mbaali jidal Demba feccumaynaɓe jalluɓe jummum Samba ko yuyel Samba e altini wiyel salli wiyel maaji Coumba ko maaji Paga Diawo e dañi Paga Diawo e jiine Paga Diawo jokko Paga Diawo Ali Malal e bambi Malal e fonde bambi Ali Malal den Samba Ali Baydo e soya Ali Baydo Samba Ali den jawdi Samba e Demba Samba Demba Samba jibini Adam Demba Samba Ali on addimi ɗon Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda ene wonde sukaɓe makko ndi wonde ɗiɗi miñane sofere makko oɗo woni Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda to wiyama baamal en gandi ko gorko yerimayo mo yarani deeɓele to wiyama baamal ko dari ɗo darani pulaɗu to wiyama baamal ko dari ɗo darani ɓiɓɓe Foutankoɓe to wiyama baamal ko baamal addi wadde e nder suuɓe centre reɓe haal pulaɗo o dari o yimi ko wiyete cayo ndella tumbokoɓe gandi koye leydi Europe o wutti kadi o joddima e biyeteɗo Boubou Morle ɗum koye leyɗele kadi caggal leydi Sénégal kanko Baba Aissata Samba Koubou Yassine o darima tugge Belgique ha yetti Europe o yimi hunde wotere ene wiya wango tubakoɓe gami ɗum ko oɗo waɗi ɗum o woni Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda gorko mo Douwaye Rouwen Diaby walla mbiyen gorko mo Fodor Law Demba ko yerimaji mo yarani deeɓeɗe mi wi Sénégal waɗi ko 45 département 14 région 557 commune kala ko mbiɗa Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda no anda ko kanko gan dari o yimi jimiri ndi dogue filmu fodde hitande ko filmu sin Washington ko leyɗele Amérique hol baɗu ɗum Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda o waɗi ɗum o darima émité équipe nationale Sénégal yehi wa ouverture match contre mon France o dari mo yimi hol baɗu ɗum Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda o waɗi ɗum o woni baamal kanko woni koyɗe leñol kanko woni daande leñol minen noon komin sukaɓe tan kadi ne ko ɓamtumi sawdu wolam e dow baaba mal ko mbiɗa ñaago yaafoya cikkanuji cikka munuji cikka mi wima bakkel ha dangana cikka cor ha Podor bakkel dendagal lugguji gonde Fouta ɗi jeegom ala to Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda waɗani hen konngol mum ala to Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda kinani mbaɗi hen concert wona law wona tooɗo wona damba wona ndenar wona poso wona yirla sa wi Baba Aissata Samba Koubou Yassine ne anda ko gorkoma Law Demba walla mbiyen gorkoma Podor Law Demba oɗo woni Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda wiyama baamal min Moussa Sambi Hamadi Bocara ala no commi ala no mbaali so Allah hokki kam mi dañi joddade Baba Aissata Samba Koubou Yassine Wadda woni baamal mbiɗi yetti Allah no fewi ɗum noon ya juuɗ balɗe kadi yo ɓoyde leñol he ya labbo jikku ya ɓoy kadi duusde leñol ngol yakkodde Adama Cheikh Imane Siré Samba Demba Ali Moutar tan Siré Koudia an tumani Koudia an tumani Baban Saydou an tumani Saydou an tumani Baban Saydou Koumara Saydou Koumara Baban Ama Saydou Koumara Makki Saydou Koumara Haji Saydou Koumara Daha Saydou Koumara Daha Saydou Koumara dañi Moutar Daha Moutar Daha dañi Cheikh Bachir Moutar Daha on dañi Abou Babou
mun tokara ma mun ko laa ko ma la cetto ko di cefo dire ji anina mu'mini ni djubbi awliyaani tagaaji Allah mo tan jarna bi def woni sey Umar cerno basiru muntaka daara sey Umar kan ko da adama e ko ci djubbu darne kono toni utti bale ni cewde chaabiri fodde ko yar gore ko ko me ho ko mawdo sawto ali alhamdulillah o jange chaatan panti ne wo yeje kunne o wi sahaaji ko tan benu dem gonden e garo sahaabi nu parno dal yasin adata wala adata Allah wana bir o sinin ta kontra so mana ne do wayno taw saha gonda o mana ne biyaami taake yar taake ci ko mun tanal de madan baba isa samba bubu yasin waddani mi wi baama la wana daani liñu tan ko koyde liñu ko daani liñu ko juude liñu ko fof liñu liñu to dañi hono baama le foti faarnaade kadi mi haalda mun ko mi jodde makko wala mi jodde galle makko liñu to dañi hono baama to dañi ma wasima ene yetta Allah foti yettude Allah baba isa samba bubu yasin wadda o haali o yimi moddube men o yimi andube men o yimi albube men baba isa samba bubu yasin wadda to hebi do hande o waawno winde to hebi do musa samdi len ngoni koy fuddaade ko ñeñu toxon o ala taamune ko alhamdulillah rabbil alamin ni bi adam dem samba ali ni bi yaade baba isa samba bubu yasin wadda o wi baba ala taare ni bismillah ma tan koy baba non kambe wulli gila ko bi sukaabe haa ko tuti mabbe kuti ni o woni adam dem samba ali bayna dum non baba isa samba bubu yasin wadda ni welti man fi o woni baama kadi bi dinaaji ma ko ngol e bibbe fulbe hen ma sha Allah yo Allah ino re amen yo Allah sur amen dandu may bubu ko yete amen so ko do ni mo ko do ta do yen e no ko do ta do yen kala jiddo kena bam to liñu kena na liñu yaara yeso e no ko do wala tawno ene yewi en so dole do ki yo to le kapta ko tagi dum non kena haali ko yondo fof gar e no wadi tan mi ganda ko Allah warta ben ngona yeso semana so kadi ko bari ko jehi kala ko bari ene yaadi jamaa ko Allah wadi ko yi den don jeeda min min baabe tan ko Allah ayu ma ren ma amin kadi min mirno bismillah ma dal ko galle ma wallahi jeele ara ni do yedi mi haade dum mi Umar ala ma dem ba bi mu gelu jugel be be wacce ma ko hakkila tawno ko wadan ko ma sha Allah da dal dum bi di kewani ko non ko wani wana andan ko Allah ma wadan ma do jibire dum Allah nyaabude kadi Allah yo Allah beedal ma ha ko dum yaaji amin ala ni do kiyada do yedi famda de tawno gonde ko jamaru ha re sa ha re binda ko ha re sa so tawi ko haala ka dari ko jibe ko ha re sa so tawi ko haala ka kom no kaadirta ni no fe ken ko haala fof non ko fen re sa Allah to lowa to manda ko ene yidi yidu be naati noddu mo en yaa berde be yidu be fam ha no re sa to o mi do woni do to wonci to en ha re dum yore chef mo re sa wallahi ganda ene ko fen to ko ma wallahi woni kam da ta muri sahaw ko han wa han ko jam dum dan kadino ko to wala ko ko le timo non ba dai ko le timo non ko tagi weltaade ko ngarda ko do yen ni yima ndiya ko bu dilen aadi bo den sey la wala men ko hecce den ko wala di jibe den be sa den bay wodi sey la di wala wala ko non non sabab ko to ko an kadi den wala wala ala be den wala bay ko wala wala anki tan be ala be bi dani ni ummoto no Senegal ya France kambe ya lebbe no fof jomu ko non kan ko ma min ni en ko de sa samba gari tan ni en ne e bokere bay ni wala yo mo ya ko crée na len non so men bu mi ma do men jigi France men ko por ko tira ya men ni ko su jame ko non ko ko ciuri ya men der ko ben men jame taw ka be foye ala woni do ni kambe ya ni foye ni ni gadi ni ni be sugul Allah walli min sinno be ngoni no goddo ma wi ko ko be dewno ko e ala dewno ko e dalbi tagi be kono nuska kono non tagi Allah wadani ndesa ni ene ko jettire no fa jamu non ko no be da ko jetti dido ma Allah kono non ko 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 si walla ko si ko faabi ni walla ko faabi ay ko sunde ni Adam Adam ko boy tokos anani men taw de France men bay won ko sen gade ka ko men ndesa a joni Allah wadi dadi ndesa kono non ko wawde mo tehi dadi walla kala mo andi ko seelam ne kadi wala fer a min on don hakkune be kadi buna wel wallahi kala mo yi kadi ngando en yidi amde de baba mal to on andi baba kadi ne beede ne be ko don o wala no yimre ni gilu mo beedani yi on ko gaño wallahi kono gaño mo beedani andi on kay ko gilu man wallahi ma taw en wawi tikkande ma tan sa ko video mum tan arta wallahi kono non kam ko
gëna bay do gëna wallahi ket wadi am gëna wallahi wallahi am ñun ñu ay wëntu mënon na fi wallahi wa halin halin ñu ko koy ñu ko wi ñu ko ci ben wi ko antal yi wallahi wallahi kan ko hay mo bismillah wallahi Bismillahirrahmanirrahim.